taskotoɓe men yaadiɓe men hono wowiri mon jaɓɓama. Salmitama Aissatou eɗen calmini kala hettiɓe en. Salmitama Aissata en calmini Haruna en calmini Yoro e kala hettiyankoɓe. Yoro ene ɓoggol ngel segorade haalirde RFI Paris toon. A salminama. Mi salminima Aissatou mi juurimama Olivier Pron koko neli kamema o wi mi haalane omo salminma omo juuroma omo daara jamma wayli mo yiide guila Côte d'Ivoire ko ɗum o wi kam o wi ñande fof e kaala keso mo pawata e hoorema mbimomi an kam mbar wona ko gilde jibinaɗo ko mallol noon oto yetti ɗum e kay Olivier yo mi salminima o mo noon Yoro wallahi ko jalni ñande fini fo waro on daaro ko bornim o wi hande ko ñande kam ko debbo joddo ñande fof ko hissi heso e hoore makko mbimomi an kam mbar wona jibinaɗo o wi kam mi handa mbimi eyi ɗum noon ko mallol yo hetta yo haat hakkude men Yoro ɗum kay koye hakkude men haadata koye radio kartare mbarma haali hakkude men mi haali Yoro waɗi kam jaleede naati YouTube de Allah andi ɗo wawi yettoyade eyo hande noon jeyna bon ji arani wona kattanɗo ɗo feewi min mbi yo Allah fuynu Allah lomtin cellal tedduɓe kabaru éliminatoire kawgel bangel adunaru fukko koyngel wonande leydi Afrique kawdire ñalade jeeɗiɗe ɓiire e jeetato ɓiire jewtitten caggal ɗe kawdire noon eɗen mbawi wiide koma wood kañumen kam leyɗe ɗe ganduɗa kañumen gadi ko kañumen gandare so tawi kañumen jahata walla jahata oɗo saaha kam Maroc kam hakkille mum deeƴi andi kañum tawete kawgel mangel adunaru fukko koyngel hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi jeegom Côte d'Ivoire joguinoɗo desewal CAN joguiɗo desewal CAN mbiyanmi Afrique kañum ardi guɓal F ngal taw kono ene heddora rewi mum ko Gabon ene hani fottidde e Gabon guɓal B ngal RDC kañum ne ardi refti hen Sénégal ma fettide RDC kawdiral mum jeetatoɓal ñalande jeetato ɓiire mbiyen Soudan Sénégal waɗi ko hani eɗen mbawi wiide Burkina kañum ne hawi ñanden Djibouti loggi jeegom e ɓolum kamɓe goni e jonde ɗiɗaɓere guɓal angal kono ɓe kani fottude e Égypte mbeɗa andi wonta ko weeɓi eywa garten tan e kawodire ñalade jeeɗiɗo ɓiiro nde hol taskuye mbatton hen holno jiiruɗon ɗum darde diɗɗe ɗe Maroc tan ɗo joni kam heeɓi taw ko laaɓi taw tigui rigui tawete kawgel coupe du monde Yoro Aruna jafɗa ala won bod jaggi tan Maroc wona bettere aɗa andi kawgal ɓe gonnogal gupol ɓe gonnogal kamɓe kayipaji joyi tan wonno hen koɓe jooya ɓe gonno ɓe fof jeegomo kono kamɓe he jooya won jaltinaɗo hen nde tirade waɗa ha gayni waɗi no forfait on gubal ngal ɗon kamɓe noon ɓe ko ɗum ɓeydi hokkude ɗum ɓeydi hokkude ɓe haadi ɓeɓe kawrannoɓe mbaɗo hen e Niger nde foti Maroc yaade tawoya Niger wi an joten Maroc kawren toon caggal ɗum haadi Maroc foti hawrude e Niger hawroy ham e Maroc ɗum noon laabi ɗiɗi ɓe pettude e Maroc naaɓe leydi mabɓe eyi ɗum noon won han addani ɓe he feewi avantage ne feewi ɗum noon wona ɓettere Maroc ɓe wonde gubal ngal wondi Tanzanie en Zambie en Niger walla Congo kamɓe fof no wawi jaggede Maroc wawi wona bettal kuɓe keddide noon no muusi seeɗa a haali joni Côte d'Ivoire wona jaltani hen taw ma muusi mum no feewi mboɗo jaggi sa jetti hay gubal ngal Tunisie woni ngal kañum ham ardiɓe woni mboɗo sikki hankadi ɓe mbawata heɓtade saabu Namibie ɓuuri bonade ɓe to 12 dañ kamɓe ɓen jaara 19 Algérie ne hono no wawi jaggede kañum en kettoyi hakkude mbiɗa Côte d'Ivoire haali ɗum joni hakkude Côte d'Ivoire e Gabon way hono Sénégal e Congo ni toppel gotel woni hakkude mabɓe sa yi no ɓe mbaɗi battiniɗo kala kawɗo soɓe ñande ɓe kawrata nde woto sikki comme no Sénégal e Congo ni tan kala piyaɗo hen walla ma hawani ham gardiɗo goɗɗo yeeso no wawi jaggude wonde ɗo joni soɓe mbaɗi ñalade jeetato ɓiire de ha joofi
diɗɗe jahooje gardiiɗe ɗe fof kañumen tawete laaɓat ma heddo kadi ñalaaɗe ɗiɗi ɗe lewru paaɗen ɗum ne heddi titi no waɗi kuɓere ngannduɗaa so ɓe jalti so gasiiɗo hene jeetato ñalawma jeetato ɓe so yawti ma annde ɓadiiɓe yaade kono laaɓaani ma heddo kuɓe battiniiɗe didde Maroc waddum haadirde ɗo henne kamɓe ɓe keddoraaɓe ɓe ndendi kubal ɓe ɓe gandi ko ɓe daɗiriɓe toɓɓe jeetati ɓe daɗiri ɓen te ɓen jeegom tan mbawi dañde hankkadi mbawa heɓtade saabu sa daari mbiɗa sikki ha e guuɓe ɗe ko wayno Égypte kañum toɓɓe ɗi jogui ɗe kañum ɓuuri hewde Maroc kono Égypte kono badimo hoɓe jeegomo ɓe gonno hay Cap Vert Cameroun gotel Cap Vert Cameroun ne mawul Maroc tan woni mo ganduɗa ɗo wonno e guubal ngal ganduɗa ne webnoyum ha gayni ne manquino équipe ɗum woni noon sa jeeyi heddiɓe yoro en yiiɗi heddiɓe fof ma mus sa daari hannde guɓal Sénégal ngal hannde ko RDC ardi Sénégal ko toon fetoyto ni talata sa daari Cameroun ko ma tawoya Cap Vert te weɓata e mum sa daari Côte d'Ivoire kamɓe ɓe jahat Gabon hannde Gabon hay o match maɓe ɓennuɗo Pierre-Emerick Aubameyang ɓe mbinomo ko fofta seeɗa ɓaade ɓeɗo kam comme ɓe tiiɗani amen mbawi ɓennude dow maɓɓe paden Côte d'Ivoire kadi yaltani taw sa match uji keddiɗi ɗi hay goto hen weɓata kono noon mbiɗe sikki tan so tawi kala mawɗo mo waɗani ko foti ko wadde yaata après yimɓeɓe ɓe jejjitat ne woodi barrage mais barrage wiɗi ko nayo ɓurɓe ɓe moƴƴude to ɓe ngoni e ɓurɓe ɓe heewde kadi point ji ko kamɓe potata hen te hannde sa daari so tawi Sénégal mi ñaganakiɓe ɗum so tawi yeehi barrage fotti toon ko waytono Côte d'Ivoire en Cameroun en wonata ko weeɓi hannde soɓe jiiɗi wadde qualifié ko maɓe gaño match uji keddiɗi ɗi ne heddi tati te tati ɗi musat Mamadou Fall an ɗo joni wadde leyɗe ɗe fof poti ko wadde ko hani mele tan ene gardo guuɓe mumen ko wayno Sénégal so yiiɗi kay yaltude hen no yoro wirini ko wayno Sénégal Côte d'Ivoire kañum ardi taw kono weɓanta ɗum hakkude muɗum e Gabon hol yiyande ma hen ko gonga ay Sénégal ɗo tolni hannde ɗo e ko joguiɗen e fettoɓe ko oɗo saaha no yero en kalirni Sénégal wata wiide nafadoya barrage uji oɗo saaha kay hakkunde men e Congo talata oɗo faɗa e oɗo kippu Sénégal ko ɓe jaaha ɓe dañoya toon wone ɓe garta ɓe ƴetta ko ganduɗa ko ɗum woni classement o ɓe gardo ɗum sabba e Sénégal kono noon sa ƴeewi min ko teskimi e ko fati e oɗo ɗeɗo pette woni tan ko sa ƴeewi caggal Maroc mo ganduɗa oɗo saaha kañum waɗi qualifié ha gasi ƴewata ko won hen leyɗele arabeɓe kadi kañumen ɓuuri firuntade caggal Maroc ko Tunisie ko Égypte ko Algérie voilà ɗum kadi ko teska hen eyo so diwi ɗe leyɗe a limi leyɗele arabeɓe ɗe min kaali haala Sénégal RDC haala Gabon ha Côte d'Ivoire kono heddi leyɗe goɗɗe ko wayno Mali hande Guinée hoddiɓe men Guinée naaɓe mi yawaki ɓe kamɓe Aissata ma mus ɓaade to ɓe goni ɗo woɗɗu gasani noon ne heddi mais ɓe goɗɗu ɓaade hande kamɓe ɓe mbiyata ko eyyi amen mbawi gagnade match uji men garodi ɗi foof sabu elto mabɓe keso ɓe keeɓi woni e match makko gadano eyyi mais aɗa andi ko ganduɗa a joganaki hoorema wona e juuɗe ma woni wonata gotum ɓaade sa gagnima fof kadi so ɓeeɗa mbaɗi résultat ji moƴƴi a yahata ko ɗum heeɓi Mali ko ɗum heeɓi Guinée Mali hande match makko hakkude makko e Ghana hay so fi o ardotako ne woodi gonɗo yeeso makko weeɓani mais koɓe mbaɗi ko e match uji ɓennuɗi ɗo woni Mali woni Guinée ne yooɗi ɓaade ɓe kolliri aɓe ɗo ɓe keeɓi ɓe gagnima hollirta tan ko heyna eltoɓe ne wawi wonde eltoɓe adan woni ko mbaɗani ko fotno ko wadde ɓaade sa daari Sékou Chel match uji ɗi ganduɗa ko Mali no wonno Mali yo pertiɗi e nder leydi makko so ɓe gagnano ko ɗiɗon ne wawi wonde hande yimɓeɓe ɓe mbiya Mali nen fuɗodira joni woni ronko Tom Saint Phil wana kono Tom Saint Phil woni toon sa jaggi ha wayno hande Guinée ni arani Guinée wawa hankadi yaade
so wawa hankadi ɗaminare gasi sabu heddi toɓɓe jeenayyi kanko mate ɗum ɗon jeeyaka e ko contrat makko de ko fixa ko ene heewi kamɓe ɓe dañi toɓɓe sappo ɓe dañi toɓɓe jeenayyi heddi gasa Algérie ardi Uganda rewi hen Algérie gardi ɗon sappo e jeetati e jonde nayeɓere ay Algérie so waɗi no match nul goto tan hankadi guine wawirta ɗum tati keddora ɓe jogake juuɗe maɓɓe hankadi guine hay sinno hawi heddora foof Algérie so waɗi match nul hawi waɗi toɓɓel gotel dañi gotel ɓeyde sappo e jeetati mum tan kamɓe mba ardita ɗum te Uganda nan yeeso maɓɓe Mozambique nan yeeso maɓɓe ɓen fof dañi sappo e ɗiɗi kamɓe sappo ɓe dañi guine ham mboɗo sikki hoho wartima ha gasi wawa hankadi ɓennude Mali noon no wawi artude sabu ma rewini noon hoyo yaade fiyoyde Ghana ma piya Ghana kaba keddordade ko sa arti ha fi Ghana noon ya hororambe te goddo no fiyan ma Ghana walla hisoji baɗeteɗi ɗi ene muusa e malin he dora jiloyɗa ceerno pour ɓe piye ko heddi ko fof ala ceerno mawɗo kay sikko ɓennotade ceerno baɗo yeroy ceerno yero keddotoɗen ko toon to Guinée sabu gollidiɗo men Mamadou Diongasi Ba waɗani en toon jangtore wonande noon fedde jayniyankoɓe e coftal ɓalli mbaɗi jamma ngam mawninde kala tan dilloɓe e banggue coftal ɓalli hooreɓe ɓe ha e fettoɓe ko nandi hen ɗum noon ɓe jooɗima duuɓi naya ɓe mbaɗani ɗum ɓe gowno ko hitande kala ɓe mbaɗa yimɓe foof dokke DCW ɓe keeɓa ko kaani hebde ngol gila laamu Mamadou Doumbouya jooɗi noon ɓe mbaɗani ɗum ɓe mbaɗi ɗum mbiɗa sikki ko ñande aljuma walla alhamisa keɗoɗen waɗi hen jangtore garten koye o chapiteau Baysa palais du peuple ngal tummodiral teddingol fijoɓe e hooreɓe coftal ɓalli waɗuno Serou Girassi hendi mbuñaari Nimba Dor fijoɓe worɓe e fijoɓe rewɓe ko Mariana fijowo judo Salam Sow fijowo latobalo lolluɗo e Thomas Tunkara hendi mbuñaari Martaba walla Jaahu e nder pelle coftal ɓalli 40 pelle 27 teddinano eɗe 4 ɓuura manitorede golleji mum ko fedde karaté wonno yeeso hikkiɗon fedde judo ari fedde handball e nde fedde para athlétisme Mamadi Doumbouya jonna mbuñaari hoorejo coftal ɓalli Bugola Haba jagorɗo makko coftal ɓalli on mbuñaari hertagol walla Nimba Dor spécial Mamadou Diongasi Ba Conakry RFI ewa jarama Mamadou Diongasi Ba ɗum woni cérémonie Nimba Dor waɗi noon ko ñande aljuma eyo technicien mo keɗɗo e ɓoggi jamɗe ɗe o wi wonko diwmi wonko mbino momi mami adda ɗum e yewtere nde mi addani ɗum mi fini tan mi wimo haala Nimba Dor holto guittumi ɗum tedduɓe ma ɗaccon hakke saabu on gaddi jiyanɗe mon kadi e haala kawdire éliminatoire ɗi ewa somi fawani ɗum hande tan fewata wadde keɗoɗen garten koɓe kaali min noon toɓɓere garami ko qualification coupe du monde o e Sénégal e Soudan e Sénégal Congo e Sénégal Soudan o waɗi guila heccanki e Sénégal fi 2-0 match ɓuuri musde noon ko Sénégal Congo te eppi hadi ko nder Congo RDC o match noon kam ala ni miijo goɗɗi miijo tan yo Sénégal fi so fiyani tan ko koto ala calcul ala haydara ko jouide tan e ma mus noon ko nder Congo jouire kono ngam ko hawde tan ya coupe du monde walla wasa yaade e on beltanama a weltanama ni Oumar Bassoum ɗum woni ko haali woni ko kalɗon ni Sénégal ala feere wonde sowona hawdi so ɗum ala tan hankkadi jawol muɗum tawede mum kawguel manguel adunaru fukubal hittande ujunnaji ɗiɗi e nogas e jeegom wonta ko weewi eyo mataw en ɓennat tan saabu nden toɓɓere kamen dippi hen no hanniri ni haala Nimba Dor o mbeɗa yinno daroɗen hen saabu mbeɗe toñanno Mamadou Diongasi mbimo min onon holko waɗi oɗon dokka desewal hoorejo leydi ndi walla oɗon cikki tan son mbaɗananimo desewal tan haala ka regota ko walla fewta
kono ɗum ñoƴƴen tan mbirtoɗen kaalen haala fukku cenglel sabu waktu o rokkani en jaajnen haala afrobasket noon kaaleten nde wonno e oɗo saaha afrobasket rewɓe e worɓe sukaɓe yareteɓe duuɓi 16 fayi less ene waɗa to Kigali won noon ko e banggue worɓe ɓe ko ganduɗa teskama wonande ɗiɗɗal Mali wonande ɗiɗɗal Libéria joni mbeɗa yewtiduno hen e yoro holno ɗum woniri ene waɗi kadi fettoɓe ɓe ganduɗa teskama ɓe dartal ene waɗatno kono ɓe ɓennani mari aɗa wawi artanden e alhaali o no yaari Aruna Deme. Mboɗo jaggi tan won to heewi foti yewtede hen aɗa andi ɓe puɗɗima banggue worɓe e rewɓe ɓe ndendini joni duuɓi battidiɗi fof noon watte kanje ndendinte wuuro woto ɓe jiiɗi noon ha yaara ɓeɗe sikki battidiɗo wadde o wona Mali hemno desewal ngal Mali banggue rewɓe ɓe e banggue worɓe ɓe fof waɗi ɓe mbaɗa noon ɓe jii wonde leyɗele Afrique hande ɗo tolni ɗo hewɓe mbawa jeeyede hen te ngala doole hay Sénégal kay mbiɗa sikki jeeyaka mi anda ko holi one ɓe Sénégal ɗiɗo battidi rewɓe ɓe ham ma won duuɓi 10 joni jeeya hen battidiɗo worɓe ɓe jeehino hikka noon jeeya hen hadi ɗum noon ɓe jiiɗi fewnidde addi haala noon woni aɗa andi guyka e banggue duuɓi na waɗa hen sabu sa ƴeewi équipe aji ɗi hande jaltinama e hewɓe mumen ni sa jetti Libéria no ponno jeere hen gaddi yimɓe 12 men nde jeewande IRM mbiya wonde ɓe gaddi ɓe ɓuri duuɓi 16 ko ɓe jatiraɓe koɓe mawɓe jagga joyoy 12 jaltina Mali joguinoɗo desewal o ari nayo jaltina ɗum hollirta wonde ko yimɓe na nawone mbiya suhaɓe gaddi kono no mbiya no gujja no gujjan adda burɓe ɗum duuɓi ɗi ɓurtiɗo ɗum waɗi leyɗele kewɗe yaltude mbiya kañumen mbawa jeeyede ɗum sabu sa addi coholon tokoson dañ ko duuɓi 16 hawre baabi men walla kawmiramu men ne mbawi gañade walla ko ɗum heɓa hen ɗum waɗi noon ɓe mbaɗa noɓe mbaɗirti foof biyeteɓe ndewno foof lawol kono ham leyɗele Afrique kewɗe sa ƴeewi banggue suhaɓe jaɓani jeeyede hama banggue dañju ɗum 16 ɓe addi ɗum noon ho tricherie gonɗo hen on IRM nanɗo no jagga wona ɗum noon tan Aruna ne wodi te hadi a waɗa dañɗa e hadi no waɗi banggue kalis o ɓe ngala kalis te sa hay banggue mawɓe ɓe en jii afrobasket worɓe e rewɓe jawtuɗo fiɓa wallatama e kalis wona no fifani jaaha milliard uji gara ha heew jaaha coupe d'Afrique football daña million ngaji ha hen basket ala han dañta hen haɗa waɗa hen kalis ma tan taw waɗa hay dañta ɗum jarata mi famani on kaali haala kalis ko ɓe keɓata ko heewani holko waɗi dara ɓe keɓtani ay mbuɗu ɓe ngala hande noon sa wi leydi wani no Sénégal kala to nanɗa ɓe mbima kamɓe ɓe goni koye caɗele ko jubbal jubbanti woni fewdide on ta to foof e lawol ɗum kadi moƴƴi ala mi wani moni boni mais ɗum sa wi ɗum mbiɗa ka ala kalis mum an kala ko ɓe mbiyami ala kalis hay coupe d'Afrique yettaki taw a wi wo yewo mi ala de oto gaare am mi ala mbiɗa moodi Allah mbiyawma ɗum noon utatama kalis ya naw sukaɓe ne pijoya aɗa andi kalodiren gonga no wayi ɓe ballaka ɓe ngala kalis mum woni Sénégal woni Mali en woni ne woodi leyɗele hewɗe hande Afrique so wona équipage mawɗi ɗi ɓe nannata kalis maɓɓe e ko fayi e petite catégorie équipe aji mawɗi ɗi Sénégal e afrobasket battidiɗo o han nanni hen pour pewnitogol yaade banggue worɓe boni million capanɗe jeetati sa wi ɓene gaddu 30 hande walla 40 million hadi mbaɗa e suhaɓe mbiyanma mbawa par fédération ala foti hande Mali ene farnoro e banggue basket en jii no ɓe jeehi afrobasket mawɓe ɓe e banggue mawɓe kamɓe defti ɓe jeehi ha timmode e yo ɓe jeehi ha final ɓe kadi nde elto mabɓe o no wiyete dikko nde o namda o wi ko kanko sa yi koko ganduɗa ko processus koko reggodiri ko guila ɓe goni ɓe sukaɓe jomum ene ndewe par ce que ɓe gollima hen kono ɗum hande est ce que bonnata inde mabɓe e banggue fukku cenglel ngel Mamadou Fall an woni mo haalana ala wawata bonnulen haydara sabu ɗum sa ƴeewi kamɓe ko foti ko ɗum ɓe goni wadde woni holɗum woni ko fati e batte ɓe jiiye kamɓe ɓe mbaɗi ɓe gujji ɓe nawani wona goo ɓe nawani eyyi wona goo aɗa andi ɗum ɗo koye basket tan ko ɗum woni actualité kono wona e basket tan ɗum kay ɓooye Afrique hay ko batte hay ko football fof ina jaa hen
afrique hande ɗum won caɗele men hay so tawi neɗɗo tolnima won hen ɗo ganduɗa hande ina jaggi wonde kañum ina wawi dañde damal ngam o yaha ha o naata e club goɗɗo ina hitande fof o jibinte ko ɗum won probléme o hay ɗo jomum yahat ara usta duuɓi mum adda kayitaji kesi naata hen ɗum ko hunde ɓoyde afrique ɗum way so wona e affaire oɗo basket o wona tan kono kamɓe kala nde pijirde ari koɓen fijirde ari ɓe so tawi ko Haruna mbiyeteɗa ɓeyde hen wuuri ko Pape Haruna walla Demba Haruna eyyi kono aɗa andi kamɓe Mali kala pettugol walla pijirgol on heewi ɓe nangge e way noon leyɗele ko débat Sierra Leone Guinée en ñande fof nangaɓe banggue pettu a yara wadde nde ɓe gañoto ɗum nde ɓe jeehi Afrique du Sud nde wadde ɓe nawanoto naye no wawi wonde de min de mi wita wonani joni kamɓe fettoɓe yaltinaɓe e diɗɗal ngal hono wayata mate kamɓe joni ɓe timmini fettoɓe walla ɓen lomtintake ko noon tan accirte diɗɗal ngal walla mate fiba e hoore muɗum e sariyaji mum ala jukkoje ɗe wawi fawde e jomumen ha mbate ko wayni ene natta kadi saabu wona hande woni goo komin kala ko wayni hen aɗa soɓe jaɓe Madine ɓe ƴeewi ko mbiyata IRM ɓe ƴeewo jiyalma ɓe to duuɓima ɓe ganda no foti so tawi a ɓurtini kala jaggaɗo hen yaltinte so ɓuuri yimɓe joyo équipe o e hoorimo riwete so woni joyo noon mbiyata joyoɓe tam jeyta hen honni Libéria ɗum heeɓi ɗum Mali wiya han nayoɓe jeyta hen keddoroɗa o ala lomtotoɗo saabu listaji mbaɗama tottirama ha gasi ala lomtinede ha keddoroɗa o tan ɗum gon jogotoɗa so banggue football wonno pettugol to ɓen so tawi joyo jaggama no mbaɗi noon aɗa wawi lomtinde so tawi listaji e nder balɗe ɗiɗi so tawi noon listaji mbaɗama déposé ha waɗama validé so tawi yimɓe jiyeɗi to nangga par ce que e nogas tatoɓe équipe o e hoorem yaltinde ɗum hewnoɗo Guinée Sierra Leone e Libéria foof ndi mbiya wonde ɗo e duuɓi ɗiɗi mbawa jeeyde haydara il faut a wat ko ɗum addunoɗo IRM o ko pour ɗum ɗon par ce que ɓe darata so tawi a ɓooyi yarde gosi so tawi ka ɓooyi yarde gosi tan a yalti ko dayeɓe of course ɓoyɓe ñamde eyo ɓooyi mudde lacciri kay wi ɓe mi haalama ɗum tedduɓe ha joni mataw waktu o noon koko ɗeɗɗimin tan ko timminirde tan kabaru emin jiɗno haalde haala Messi kawdiral muɗum battinigal toon to waɗi to Argentine haala gotka kadi woni haala tennis hakkunde timmode US Open Trump noon wi ko jahowo onon nangata o wi ko taweteɗo timmode nde kanko de o salaki deeƴe ko hakkunde noon Jannik eyo Sinner e Carlos Alcaraz wonata ko yamɓe kamɓe ɓuuri hewde doole waɗoɓe tennis e aduna o ɗum gonga holɓen hen kamɓe ɗiɗo ɓeeɗo pottoɓe ɓe eywa hande kam numéro 1 et numéro 2 potata donc eywa wadde kala bawɗo tan yo ay rewɓe ɓe ko noon wano ko numéro 1 et numéro 2 poti ne woodi mbiɗi sikki ko hol keɓɗo kawni ko Belarus o Sabalenka Maria Sabalenka eyo e goɗɗo kadi no wiyete américaine o Amanda mi yi Saliou accam ande mi jokkita inde nde tedduɓe kaale holko ɓuuro teskade e banggue coftal walla e nde yottere Saliou a miccini kam an holde ƴettata congé eyo ko victoire weyi ko Sénégal fi ko Soudan a ɗaminanoki ɗum ala mbiɗa wetti hen aɗa welti hen min gaggumi ko haare wonde hakkude équipe de France Paris Saint-Germain e gañiɓe Paris naɓe ɓe nani eyo ne woodi golle Pape Matar Sarr e équipe mu Sénégal eyo aɗa andi Kalidou Koulibaly eɗen ponno haalde haala ɗum ɗo makko club mo kesso mo waɗi ɗo ene Sénégal mamin gartu hen e kabaruji man paaɗi tedduɓe ko gasi ha laawi on jettama heɗogol mon lobbol min dokki on aadi noon alet arore on beltanama